weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni totoro law bo sayangenara damga danayala kahi bonji welingara manjay iba tawona sere kunda ko waktu yoni ha to wendo sembama kame kerela en jiaye gardende kabroji mena to leydi Sénégal horejo leydi Cap Vert ko kam tigi waɗi jillu muma e jillu balɗe nayyi e nder leydi Sénégal tan leydi Mauritanie jonde hagge innamade joɗima ñalawma hanke o jiyaɓe fedde taw kadi ko haɓotonde kalifinde e nder leydi Mauritanie kaɗama yettade nokku tan to leydi Mali leggal biyetengal jikoroni tonne kadi gorko fawama toon jungo caggal nde o tawa kene foto wonde 120 million taw kadi koye koppreje franc CFA taw kadi ko koppreje ɗe ndewani lawola tan to leydi Gambie dadiɓe mbaɗi ko wiyete pannoji kewɗi taw kadi ko natirde Banjoli ngam hollirde wonande citoyen yo gando haqqe dadiɓe ganda haqqe citoyen tan to leydi Guinée Conakry Suudu taw kadi ko dadiɓe haɗama oɗon ñalawma hande ha loskoji gasa hen caggal neɗɗo goto wasde toon fittando muɗum kabruji mena jolam jaɓeri ko Ali Abouba watto goɗɗe joni jañoɗena kettode kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam nyalle mon musidɓe tedduɓe nasande nogas e jeegom seetto hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e jeetati ɓatake immorade e fedde ferlankoɓe taw kadi ko wurɓe toon to leydi France nden fedde noon ande mofti kene fota wonde nogas e tati wuro tugganma tan wuro wiyetego Seeno Yela ha fenma Sinthiou Siley kame jot e ha toon to Dulo Bagge ɗeɗo hen guure kala e ko taari ɗum kala dendagal ferlankoɓe taweteɓe nder leyɗele Europe ha tente leydi France kamɓe kala ɓe mbaɗa erago ñande nogas e jeetati nduɗo hen lewru hawrata koye aseɗa sanga kikiɗe kamɓe kala ndeɓe pottita gam yurnitade gonka mabɓe e yurnitade gonka ferlo caggal on teskede ha oɗo saaha mo gonɗena hay ko fate banggue weeyo ene ngakki e nder ferlo haalaka kama kuɓɓam kame cuuɗi cafreɗi e laabi yangara kala haalaka kadi cuuɗi janguirɗi e gueɗe kewɗe keblore ɓe ngakka ɗum tugganma tan guila Sénégal jeyti hoore mum ha yetti oɗo saaha mo gonɗen gueɗe kewɗe ne ngakkiriɓe e kamɓene yidde mabɓe oɗo saaha mo gonɗen ko darnade fandare darnade nokkuji mabɓe beele kay ɓe mbawa yoltude fandare mabɓe e kamɓe noon mbaɗi erago kala kay jiɗɗo tawtorede tuggal ma tan ko ɓundo ha fayenma lowre e ha fayenma damga e ko taari ferlo kala bosaya kono kadi ngenar e ko taari ɗum kala jiɗɗo tawtorede jonde mabɓe ɓe bismi ɗum toon taw kadi kala jiɗɗo tawtorede waɗata ko guel ɗo hen noddirguel 07 51 40 15 05 walla mbaɗa 06 62 44 57 75 e gon noddango noon waɗata ko toon to foyer boulevard Fort Vieux Paris taw kadi ko 17e arrondissement taw noon ko à partir de 14h ko nden tigui ɓe mbaɗata jonde mabɓe ɗum noon wonata ko ñande nogas e jeetati hawrata koye aset paɗeɗo henno so gueno haaji taw noon yettini ɓatake o ko musidɗo biteɗo Sambali taweteɗo toon to lamorgo leydi France ha joni koye ɓatake keddoɗen ɓatake toon to Sénégal keddoɗen ha joni ɓatake taw kadi ko toon to Rufisque taw kadi ko catal bitegal Ahmadiyya e Tijaniya taw kadi koye gardugol e ngan sanga wonno ceerno Abdoullahi Dioba taw kadi ko toon to Rufisque oɗo saaha noon khalifa galle o ko ceerno Mansoura Dioba taw kadi ko gardiɗo catal bitegal Nour Zamana ene wondi kadi ceerno Cheikh Tidiane Diop gardiɗo catal bitegal Darul Maraya kamɓe noon mbaɗi erago dendagal
dendagal bandiraɓe hewɓe kay tawtorede ndeɗo henna tufde witende al ahmadiya ene wondi kadi al tijaniya kamɓe noɗo saaha so yonti ñande no gas e jeetati e nduɗo henna lewru hawrata kay koye aset paɗoɗo henno sanga 15 heures walla ni 16 heures e toon to Rufisque ma mbattona jonde mabɓe ngam yurnitade ñalɗi diine ɗiɓe gowno wadde e kala hitande taw kadi waɗante ɗin ñalɗi diine ko ceerno Abdoullahi Diop toon to Rufisque ceerno Abdoullahi Diop jaltuɗo aduna hitande mayde ɗo henande e taw kadi wonno himmi mum ko jangguinde ɓiɓɓe julɓe kala toon to Rufisque kala ɗo garɗa e tawata ko duuɗe makko ko wiyete daraji oɗo saaha noon lomti galle o ko ceerno Mansoura Diop kamɓe noon mbaɗi erago dendagal bandiraɓe kala e tugniɓe tufde witende al ahmadiya kame tijaniya kala nde ɓe mbawata tawtorede e wonande jonde jogorde wadde ɗon ñande aset paɗoɗo so gueno haaji e kala noon garɗo ha yetti Rufisque so yiiɗi kay andude nokku o waɗata ko 77 e 611 14 90 77 611 14 90 nottotoma ko ceerno Mansoura Dioba kabruji mena ɗemgal pular toon to leydi Sénégal ma en kaali jillo horejo leydi Cap-Vert taw kadi ko biteɗo George Carlos waɗi jillu mum tugganma ñalawma hanki o ha ñande asende omo tawe e nder leydi Sénégal e jillu balɗe nayyi oɗo hen ñalawma hande walla ni mbiyen kikiɗe hanki o horejo leydi Sénégal kam tigui jaɓɓimo to bawallaɗe diwaji galle Paul Sida Senghor oɗo ñalawma hande noon kamɓe ɗiɗo kala ɓe tawe toon to galle lamorgo ko caggal noon goto e mabɓe kala nde suuti konngol mum ngam huccinde leyɗele ɗiɗi ɗe cehilagal kame faggudu kame rendude gonka kala oɗo saaha noon ɓe ciifodiri ciifande wonande golle hakkude leydi Sénégal kame leydi Cap-Vert ko wona ɗum ko kadi e wattodiral haqqillaji e mbadi moƴƴere kekiɗe hande o noon kanko hoorejo leydi Cap-Vert ma o tawe toon to sur sarɗiyeji ndu leydi Sénégal ngam o wawa joddade sarɗiyankoɓe ɓe leydi Sénégal ko wona ɗum ko noon sarɗiyankoɓe lundiɓe ɓe taw kadi koye lundo ngo wonɓe sarɗiyankoɓe toon to sur sarɗiyeji e kamɓe noon ɓe kolliri ɓe tawtortaki ɗum caggal guila nden ha oɗo saaha mo gonɗen ɓe goni tigui koye mette mawɗe no fewi kanko hoorejo leydi Cap-Vert ñalawma janggo ma o yaaha toon to duɗal jaaɓi ha terringal Cheikh Anta Diop e ngam o joddo toon e ɓeɗo hen sukaɓe janggoɓe toon so iwi toon ma o yaaha toon to wiyete Gore ngam kay yurnoyade e wittoyade e ko wonno toon to Gore so iwi toon ma o yaaha toon to Thiès ngam rendude kay fandare e ɓiɓɓe Cap-Vert naɓe wurɓe e nder leydi Sénégal o gayna jillo makko ngan sanga noon o wayno leydi Sénégal o fata toon to Cap-Vert ha joni toon to leydi Sénégal keddoɗen ma en kaale batu jagorɗo ñalawma hanki o hoorejo leydi Sénégal Macky Sall o wayli nokkuji tati taw kadi ko ambassadeur uji ambassade mo États-Unis de Amérique wonno ko Babacar Diagne oɗo saaha noon lomtimo ko biteɗo Mamor Diop kam tigui wonno ambassadeur mo leydi Sénégal toon to Pays-Bas taw kadi ambassadeur goɗɗo biteɗo Babacar Makhtar Ndiaye kam tigui wonno jagorgal kalfinagal ko fate banggue yurnitade golle jagorɗo kalfinaɗo hakkude leyɗele e toon to nokku biteɗo Otwana oɗo saaha noon kanko woni ambassadeur toon to leydi Nigéria wo lomti ko Babacar Sambo Ahmadou Sow kam tigui wonno jagorgal toon to leydi Nigéria walli mbiyen kam tigui toɗɗa toon to leydi Irak ha toon to ene wondi kadi e toon to leydi Maroc kala ɗiɗo hen nokkuji kala ambassadeur uji mum mbaylama oɗo saaha noon mbaylidi waɗi ko fate banggue jokkodiral ko fate hakkude leyɗele ɗeɗo ɗe kalɗen kame leydi Sénégal ha joni toon to leydi Sénégal keddoɗen ma en kaale catal bitegal SESNSA taw kadi koye gardegol biyete taw kadi koye gardegol biyeteɗo Pierre taw kadi koye gardegol biyeteɗo Jean Pierre Senghor kamɓe noon ɓe jaltini ɓattake mabɓe ɓe kolliri e nder leydi Sénégal oɗo saaha noon ko kulhuli mawɗi goni toon heege manggue ma teske toon ɗo e nder lewru juin ɗo tan e lebbi ɗiɗi so tawi laamu ngu daraki ɓe kolliri noon Podor e nder falde Podor kala ma heege manggue arton konone kadi toon to Matam e ko taari Matam kala ha toon to Tambacounda konone kadi Goudir ha toon to Ranérou kame Kanila kala ɓe kolliri noon oɗo saaha mo gonɗen so tawi laamu ngu daraki hikka kam ko hitande yoro tene kadi goɗo hen yoro ma tampin no fewi oɗo saaha noon laamu leydi Sénégal ne watten haqqillaji mum yidde mum oɗo saaha mo gonɗen ko rendinde kene foto wonde sappo e goho taw kadi ko milliard koppareje franc CFA ngam wallidde ɗiɗo hen nokkuji kala haade ko teskede ko yettade toon
ha joni tonto leydi Sénégal keddoɗen ma en kaale lawola Touba taw kadi koye nokku biteɗo Balla Ngabo to noon hanki jamma sanga 1h de matin ko werla goto kay mbukki toon camion goto taw kadi camion o omo rimduno hawo teddi omo paani omo wone lawola ɗon ɗo wonno e lawol o dañano iwde lawola sanga 1h jamma werla goto ne jolni yimɓe jeetato kamɓe noon ɓe paano ko maggala kourou maggal kourou ko toon tigui ɓe paano caggal noon ɓe gaari haɓe paandi ɓe jiyani werla garɗo e dow lawol o ko ɗon tigui ɓe mbukki werla waɗi noon yimɓe nayo wasɓe hen pittali mumen waɗi yimɓe nayo gañiɓe hen taw kadi ko gañande musde no fewi ɓe noon nawama e to cuuɗi cafriɗi gonɗi toon to Touba taw kadi ko biyeteɗi taw kadi ko hôpital ma Talibula Fawzayni ha joni toon to leydi Sénégal keddoɗen ma en jaaha toon to Matam suudu ñawore ndu Matam ñalawma hanki o ñaawi worɓe tato hen goto ñawama duuɓi 15 lelo e kaso e taw kadi ne golline golle wawnere caggal noon yoɓade mo fittandu neɗɗo goto taw kadi koye amde belade o noon taƴanama duuɓi 15 goɗɗo noon taƴanama duuɓi 3 kame goɗɗo kala ɓe noon oɗo saaha kam ne teska kañumen ma poof kenal lakkitare caggal mbaɗi toon ko ɓuuri duuɓi 3 sen gewi toon to leydi Sénégal paaɗen ko toon to leydi Mauritanie taw kadi ko catal toon to leydi Mauritanie catal bitegal CADHP taw kadi ko daraniɓe haqqe innama ade ñalawma hanki o noon watti jonde 60 jonde tawtorede hoorejo leydi Mauritanie biteɗo Mouhamed Ould Abdelaziz kame yimɓe hewɓe taw kadi ko jagge e nder Afrique taw kadi ko yurnittoɓe haqqe innama ade ngal ɗon catal noon ngal rokkino wonande kay bismago wonande ɓeɗo hen jeeyaɓe ira Mauritanie taw kadi ko fedde darinde haɓade ko fate banggue kalifinde goto noon wiyete ko Balla Touré goɗɗo wiyete ko Daha Bousheb ɓeɗo ɗiɗi noon ko ɓeɗo tigui dokkano ko fate banggue kayitaji bismago yoɓe garɓe tawtore toon to congrès mo noksota nden ɓe gaari haaɓe jettima catal taw kadi ko keblal ngal guila hitande ujunnaji ɗe jeetati taw kadi heɓli ngal catal ko hoorejo leydi Mauritanie ko ɓe noon jogui nden kay kisal hoorejo leydi ndi e ko taari hoorejo leydi ndi kala ko ɓen gonno e demal congrès hen nden ɓe gaari haaɓe jetti ɗon ɓe kolliri carte mabɓe kono ɓen kadi ɓe nadde wona ɓen tan e goɗɗo biteɗo Aminatou Mittu El Mouhtara taw kadi ko darniɗo haqqe rewɓe e windere nde kala walla ni tan haqqe innama ade en to banggue rewɓe onne kadi haɗama nadde hanke kamɓe noon ɓe kadiɗa nadde ko wotoɓe kalde toon taw kadi ko gongaji cuuɗiɗe e nder gendi leydi Mauritanie oɗo saaha noon ɓe kolliri hen mette mabɓe no fewi caggal kay ko pelle darniɗe haqqe innamade tene kadi kamɓene koɓe darniɓe haqqe innamade kono hawɗo saaha mo gonɗen ɓe kaɗama tigui yettade toon ɓe kolliri hen mette mabɓe no fewi ha joni toon to leydi Mauritanie keddoɗen ma en kaale jayde witede Mouriwet ɓe kolliri wonande dentala iwngala toon to leyɗele Europe walla ni mbiyen toon leyɗele Amérique taw kadi koye garde walla ngal ɗo hen catala bitegal ACP e gardugol biteɗo Owan Kanu ñalawma hanki onon ɓe joddima e jagorɗo kalfinaɗo hakkude leyɗele kame jagorɗo kalfinaɗo e gueɗe nder leydi kala kamɓe noon ɓe joɗima gam yurnitade haqqe innamade e nder leydi Mauritanie ɓe kolliri noon wonande cuuɗi dumbirɗi leydi Mauritanie ene kaɗa fodde ɓeɗon tene kadi ko fate banggue lepte catuɗe ne fawe yimɓeɓe ɓe kolliri kadi leñamagune teska e nder gendi leydi Mauritanie e kamɓe noon ɓe jewti hen toɓɓe jaɗɗe no fewi taw kadi yalti ɗum ko jayde witede Mouriwepa ha joni toon to leydi Mauritanie keddoɗen ma en kaali jayde witede Al Akhbar ɓe kolliri wonande cuuɗi cafreɗi e gonɗi e nder leydi Mauritanie ha tenti toon to noksota ñalawma heccanki ha yanki kala ɓe gonno tikkoye hofgo mabɓe juuɗe ɓe kolliri noon ne muuse mabɓe kam yiide ɓeɗo hen ñawɓe ɓe mbasa safrude men kono guila tan ɓe natani hofgo juuɗe ha yetti oɗo saaha mo gonɗen laamu leydi Mauritanie wayi tan kono tinaniɓe hay seeɗa kuntala kamɓene ɓe kolliri ɓe dartinta maɓe jokku hofgo mabɓe juuɗe ha laamu ngu tigui e yurnito gonka mabɓe anda kamɓene ɓe goni tigui koye caɗele mawɗe no fewi ha joni toon to leydi Mauritanie keddorɗen ma en kaale Al Jazeera ko jayde leydi Qatar taw kadi ko jayde teskade tigui rigui kayre noon nde yaltini ñande alet ɓennuɗo hen no ɓe jaltini wonande kay cimtol taw kadi ko pilmogol e toon to gendi leydi Mauritanie cimtol pilmogol toon to leydi Mauritanie e wonanma kay e Kareli banne toon hitande 1979 taw kadi ne hawrno e lewru mars e kamɓe noon ɓe kolliri lebte cattuɗe letta hen taw kadi ko ɓeɗo hen taw kadi ko ɓeɗo hen koniyankoɓe e taw kadi ko koniyankoɓe ɓaleɓe tene kadi ɓe kaɗani ɗon tan ɓe
kolliri wonande koniyankoɓe ɓaleeɗa jolnaɓe nder camion ngaji ne nawe ne mbaroye taw kadi koya nder leydi ndi ɓe kolliri hen gueɗe kewɗe no feewi ene noon nandal men oɗo saaha mo gonɗen eɗen gandi leydi Qatar kami leydi Mauritanie wonani leyɗele belduɗe oɗo saaha mo gonɗen guila tan Arabie Saoudite e Qatar ndumtodiri ha laaɓi guila nden eɗen gandi leydi Mauritanie kañumne rumti leydi Qatar tene kadi bannoɗo ngala baɗalo biyeteɗo mawyane tawe toon to leydi Qatar ɗum noon so gueno haaji ko ɗum tigui wonata toɓɓere men caggal kabaruji sen gewi toon to leydi Mauritanie paaɗen ko toon to leydi Mali to leydi Mali oɗo hen gorko o wiyete ko Yacouba Keita noon o woni tigui koye leegal biyetegal jikoroni korani ko toon tigui o fawa junggo taw kadi fayimo junggo ko dadiɓe ɓe Daouda Keita wiyeteɓe beera caggal noon nde ɓen tigui kalna wonande kay won wonɓe ɗo hen e oɗo hen galle e ngal ɗo leegal taw kadi pewnata ko fo biyeji woni haalisaji ɗi moƴƴani nde ɓe garni noon ɓe tawi toon wolisaji ne mbaɗi kene foto wonde 127 taw kadi ko million e koppreje franc CFA kanko biyeteɗo Yacouba Keita o noon o fawama junggo oɗo saaha mo tawi juuɗe dadiɓe kono loskoji ne hen won woɗɓe wonduɓe makko ɓe noon cuwata o yitede kono loskoji tekkuɗi ene mbaɗa hen enen ne wasimin tan ko yimɓeɓe yooɓe ndento kala ko fate ko wiyete e koppreje ɗe ndewani lawola ha joni toon to leydi Mali keɗoɗen ma en kaali Douenza tawete koye nder leydi ndi e nokku biyeteɗo Hombir nokku biyeteɗo Hombori noon koye nder falde Douenza préfet walla mbiyen sous-préfet mo Hombori toon noon ɗo yahanno toon to Mopti ɗo yahanno ɗo iwno e nder nokku makko ɗon ɗo Hombori omo fayi toon to Mopti ko ɗon tigui worɓe joguitiɓe paddi werla mabɓe jippinimo nayimo e dahimo ha oɗo saaha mo gonɗen o suwata o yiitede ɗum no waɗi ko ñalawma hanke o e taw kadi yaltinum ko jayde leydi Mali wiyetede Mali Actu ha joni toon to leydi Mali keddoɗen ma en kaale Gawo kene fota wonde 3 kilométre walla mbiyen tan 10 kilométre hakkude mum e Gawo ɗon ɗo ɓeɗo hen wiyeteɓe Gatcha harbiyankoɓe Gatcha ɗo gonno e werla mumen ɗo jaaha loyde yaade ko ɗon tigui bandiji e joguitiɓe armeji ɗon tigui kulle mabɓe kuure e condi jooɓima pittali yimɓe tatto e mabɓe gañi yimɓe tatto e mabɓe haade mum noon kamɓene ɓe darti ko ɗon tigui ɓen mbaɗe ladde dogui kano noon goto kay e caméraman walla te men photographe jadannoɗo e mabɓe kala saaha kala ko kewi toon winda so arti haalana jaydiyankoɓe ɓenne kadi mbawa saktude biteɗo Baydi Aga Hassana onne kadi wasi hen fittando muɗum ha joni toon to leydi Mali keddoɗen ma en kaali nokku biteɗo Bourema tonne kadi e nder nokku biteɗo Taboya tonne kadi ko camion goto dimdanoɗo yimɓe e jolnoɗo yimɓe ne faari ɗumen nokku biteɗo Bourema omo iwi noon e nokku biteɗo Tubaya e Taboy kanko noon ɗon ɗigui ɗo yahanno ko bandiji tati walla ni nayya ko ɓen tigui paddi werla o coore mabɓe kuure condi ndeke yo ndeke e dogno werla o yetta ko Sar omo jogui kankone kaɓirɗe makko ɗon tigui o dartini werla makko o fellodire makko hawo yooɓi pittali tati bandiji ɓe dañi noon hirɓude hen goto hawre kam ɓe dañi noon yidde hirɓude hen goto hawre on kam dogui ɓe kefti kaɓirɗe gonnoɗe ɗe kala ɓe dokkiti koniyankoɓe wonɓe toon to Bouram maire mo wuuro Taboy waɗi jiilu mum toon gam yiide ngal ɗo hen gollal ngal ɓe golli toon sen gewi toon to leydi Mali paaɗen ko toon to leydi Gambie ken wona lebbi jeegom ko pannoji mawɗi darna e natirde Banjul kadi menen maɗi gon hedde jeegom e taw kadi ko mawɗi no fewi waɗama porteraji mawɗi waɗama kayitaji mawɗi no fewi e windama hen bindi holko woni fodde dadiyanke e holko woni fodde mo wona dadiyanke holko foti wonde fodde mum so tawi dadiyanke waɗani ɗum ko woni fodde muɗum holko woni fodde dadiyanke so tawi kay mo wona dadiyanke anda fodde dadiyanke ɗum noon ne winda hen moni kala wawa rentade e moni kala wawa andude ɗum noon ko findinde e hirjinde yimɓeɓe moni kala yo andu e fodde mum haade dadiyanke jagguɗum dadiyanke kañumne yo andu fodde mo wona dadiyanke haade mum jaggede hirɓe kañumne udde a tanka ko dadiyanke sen gewi toon to leydi Gambie paaɗen ko toon to Guinée Conakry oɗo hen gorko wiyete ko Abdoullahi Souma kanko noon ko jagganoɗo ñande 17 e nduɗo hen lewru ndu gonɗen wo nawa tokko
commissariat police gonɗo toon to Conakry nden o uddama toon noon ɗeɗo hen balɗe ko toon tigui o hawre ladial oɗo saaha noon on commissariat uddama yoga kay dadiɓe wonɓe toon ɓe golle mumen dartinama ha loskoji gasa so tawi ko piyaɗo walla holko waɗa holko saabi mayde makko taw kadi ko toon to Guinée Conakry sen wi toon to Guinée paɗen ko toon to paɗen ko toon to Côte d'Ivoire oɗo subaka hande legal biyetegal plateau e nder Abidjan ko gendarme goto gonnoɗo e werla muɗum ɗon ɗo dognano werla ko ɗon tigui perdi contrôle won hen wiɓe yataw o yarani walla o simmaki ko ɗon tigui wonate magasin goto o gurñi auto ha heeɓi nder magasin to waɗani mayiɗo waɗani gañiɗo kono kam kanko gañima omo tawe e cuuɗi cafrode ha joni toon to leydi Côte d'Ivoire keddoɗen ko bandiji kewɗi nanga toon jamma hanki o kamɓe ɗon aɓe tuuma ko kamɓe tigui mbanno jangu mabɓe hakkude Abidjan e nokku biteɗo Tanda taw kadi koye nder werla goto nawannoɗo koppareje toon to Tanda kamɓe noon ɓe joguino tigui ko armeji celluɗi ɓe paddi on werla ɓe kefti ngaaluji gonnoton ɗi kala ɓe dogdi hen tene kadi ne tuuma ko kamɓe tigui janno e commissariat police goto ɗo saaha noon ɓe pawama juuɗe tene kadi ɓe kolliri ko kamɓe kila mbanno ngal ɗon gollal toon to Niger paaɗen ambassadeur mo leydi Niger tawete to fedde gotago windere nde to wiite loni biyeteɗo Abdallah Wayfi Abdoullahi biyeteɗo Abdallah Wafi kam tigui yaltini konnguɗi muɗum o holliri oɗo saaha G5 Sahel ko fedde wiite noon yidde haɓade ɓeɗo hen jeeyaɓe pelle ceɓɓitiɓe taw kadi ko wonɓe e nder Sahel e hoore muɗum o holliri noon wonande kay leyɗele hewɗe yaltinoɓe baara jagal wondema balliɗa e fedde wiitede G5 Sahel wonno koye février lewru mayde to hen ndo e taw kadi wonno ko toon to Bruxelles lamorgo leydi Belgique o holliri noon oɗo saaha kala leyɗele kay kurinoɗe ma balliɗɓe yo addu yo ɓen kala gaddu ko kurino ko beele ɓe mbawa rendinde sembeji mabɓe ɓe ndindin ɗin ngaaluji beele ɓe kuccana golle oɗo saaha mo gonɗen sen wi toon to Niger paɗen ko toon to Nigéria caggal pelɓodiral bannogal hecciyanke e nder église goto ha yimɓe sappo e jeetato mbasi en pittali mumen sukaɓe jeeyaɓe diine Isa yankoɓe ñalawma hanki o kolliri metti mumen no fewi nokku biteɗo makka juur nokku biteɗo makka juri makka waɗa mbiyan tan nokku biteɗo makruji ne tawe e nder falde benu ko toon tigui ɓen sukaɓe jeeyaɓe Isa yankoɓe hanki kamɓe ɓe jani e sukaɓe hawsaɓe julɓe ɓe mbare mabɓe kene wona sappo e goho suka oɗo saaha noon sarɗi yankoɓe wonɓe to sur sarɗi yejindu leydi Nigéria noddi Mohamed Bouhari oɗo saaha ko ɓuuri yawde yacade yo gueɗɗe kala jurnite woto diwde juuɗe sen wi toon to Nigéria paɗen ko toon to Malgas woni Madagascar lamorgo Madagascar to wiyete Antananarivo to nekkata ɗo saaha mo gonɗen ñalawma hanki o taw kadi ko place biteɗo 13 mai to ne kadi ko lundiɓe kala pottir toon kene wona ujunnaje ɗiɗo e ko fawi neɗɗo aɓe gulla aɓe luuka wiiteɓe kay lamɗo leydi o yo accit golle mum ha laaɓa ha wiccere oɗo saaha noon Madagascar woni tigui koye kaya mbeya hakkude lundo ngo kame laamu ngo toon to leydi Égypte paɗen toon to Sénay to ne kadi ko pelɓodiral musgal waɗi toon hakkude koniyankoɓe kame ɓeɗo hen jeeyaɓe pelle ceɓɓitiɗe taw ko dayesa waɗi kene wona koniyankoɓe tato ma hawruɓe hen ladiala waɗi ɗiɗo gañiɓe hen kene fota wonde capanɗe tato jihadiyankoɓen tigui goni waraɓe hen kamɓe noon ɓe kolliri tigganma tan ɗeɗo hitande ko daari ko faade oɗo saaha mo gonɗen kene fota wonde temedere e capanɗe jeeɗiɗi e tati wat boniyanke fawama junggo kene fota wonde temedde ɗiɗi walla tan mbiyen kene fota wonde temedere capanɗe jeeɗiɗi e tato wat boniyanke warama kene fota wonde temedde ɗiɗo wat boniyanke jaggama kene fota wonde capanɗe tati e tato taw kadi ko koniyanke ko ɓen tigui goni wasɓe hen pittali mumen toon tomo Zambik paɗen toonne kadi oɗo saaha mo gonɗen ɓeɗo hen witeɓe islamiste en taw kadi ko iwoɓe hedde Rwanda ko ɓen tigui kewi yande toon oɗo saaha mo gonɗen ñalawma heccanke on ɓe jani e wuuro witego ɓe jani e wuuro witego moccimba ne tawe e nder leydi ndi taw kadi waɗɗani kerol ene tawe toon noon ɓe gaari ɓe jani e wuuro ngo aɓe jogui fetiraje pelle dow kala ñamde wonnode hen ko fate banggue gawri en e gueɗe kewɗe kala ɓe jaadi hen haalaɓe ha wiccere kono kam dadiɓe e kaɗino jaydiyankoɓe yaltinum ko jayde leydi France witende AFP oɗon ketto kaɓuruji mon jolam jaɓe salto o haali abouba
kabroji menan jolam jaberi sawtu wala ghali abouba ma en dia ha ton to kore en ɗiɗi kore du nord kore du sud kame arabie saoudite ha ton to leydi france ghali abouba bisimilla maɗa radio weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma seydi sar kabruji men joolam jaɓeeri koto koreji leyɗele kore puɗɗorɗen ene ɗamina so yaari nima jaam e kisal dañe hakkude koreji ɗi ɗiɗi woni Corée du nord e Corée du sud saabu kay ene teska ɗiɗo lebbi fof laamuji leydi ɗi ene jokkodiri e kala saha kaldigal e jokkodiral ene waɗa hakkude mabɓe e ñalawma aljuma janggo one ko hooreɓe leyɗele ɗiɗi woni hoorejo leydi Corée du nord e Corée du sud maɓe pottu ñalawma aljuma janggo tawa kadi ko sommet mabɓe moɓe pottata sommet o biteɗo sommet historique tawa kadi sommet o waɗa ko keerol hakkude koreji ɗi ɗiɗi woni hakkude Corée du nord e Corée du sud e nokku moɓe mbiyata zone de démarcation militaire koto leydi Arabie Saoudite paɗen Arabie Saoudite ne jeeya e leyɗele ɓurɗuɓe wawde hutorade ko wiyete ñawore wargo cimtol noon hollirama tugganma ko hitande 2018 nde dari fade oɗo saaha joni walla mbiyen nder lebbi nayyi fodde 49 e jeetato neɗɗo ñawama ñawore wargo kamɓe jeeya 49 e jeetato fof ɓe mbarama e nder leydi Arabie Saoudite tawa kadi ko ɓuuri hewde e ɓen waraɓe ko tuuma ko hutorade drogue ma woni ko yeeyoɓe walla ko simmotoɓe simme drogue o koto leydi France paɗen to leydi France noon e oɗo saaha fof ene teska en yoga e nokkuji gollorɗe ha e jangguirɗi leydi France goni koye gueddere e tikkere yoga e mabɓe kadi koye seppuji goni e oɗo saaha joni noon ko fedde hujjukintoɓe donnoɓe laaɗe diwoji woni wiyete le syndicat des pilotes de Air France ɓe kolliri tigui ñande tati e ñande nayyi e jeeɗiɗi ha e jeetati lewru mai darato ndu koɓe natoɓe tikkere hofgo juuɗe mabɓe hollirde mette mabɓe kay e laamu Emmanuel Macron ha joni koto leydi France keddoɗen kalen noon e procureur république wuro Paris ngo o holliri tigui wonde ɓe jaltini o yaltini cimtal mabɓe e loskoji ɓe mbaɗi e nder leydi France wonde kay ɓe jiiti ɓe pawi juuɗe mabɓe fodde capanɗe temedde nayyi fodde temedde nayyi e sappo e jeegom neɗɗo walla société taw ko ɓeɗo yimɓe wallitoɓe ɗeɗo pelle wiyeteɗe état islamique woni 416 donateur taw foof noon ko wallitoɓe pelle état islamique pelle waɗi ɓenenkoɓe kamɓe temedde nayyo e sappo e jeegom fawaɓe yiitaɓe ɓe foof ɓe tawate koye nder leydi France. ghali abouba ko an haali Arabie Saoudite oɗo saaha mo gonen Arabie Saoudite ne jogui miijo hadde leydi Nigéria yaade toon to Arabie Saoudite caggal on teskede ndeɗo hitande ko dari ko wiyete févrolage yoɓima pittali yimɓe hewɓe e nder leydi ndi ten ha oɗo saaha mo gonɗen ɗum gasani e konngol meɗen mbaynigo koye buuɗal yurmede ceerno Mouhamadoul Ghali Ba keddorɗen e kala mone wonda e gañande leeloje celluɗe yo ya ƴewtoyo ƴiƴam ɓandu muɗum nde tawno gañande ɓoyore e nder ɓandu tawa kadi sellata lawa ene gasa taw jomum ne jogui ko wiyete sukara nde taw eɗen gandi diabete yiiɗa eɗen gandi diabete yiiɗa gañande ko ɗum saboto koye ngala taƴede walla junggo taƴe e musidɓe tedduɓe joolam jaɓeri ko Ghali Abouba ɗo yeeso haalirde ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sar kettuki malaki jaam yo jaam Allah hiranena.